yurminima e oɗo ñalawma hande yurminima oɗo ñalawma hande ɗo sagataɓe nanga 28 novembre e leydi Mauritanie hande ko wondu ñalli nder Mauritanie nogas e jeetato sagata tan nanga kirsa sababude weltare oɗo ñalawma hande ɗum ko safalɓe waɗeɓe mbaɗi ɗum minen hande min beltota ko hande ko min sunotoɓe tan min kalat golle mon non min jejitani golle moɗon ɓiɓe leydi golle mone sara e Mauritanie min jejitani golle moɗon ɓiɓe leydi golle mone sara e Mauritanie Yobi beledi nota notimare nde yare harama tan gasi kon jaltine beledi koɓe jamare Yobi beledi nota notimare nde tan gasi kon yaltine beledi koɓe jambare ñane ñalino gase jeeɗiɗi ina jofano gase jeetati sagataɓe keddima e inal ko woɗe beledi ambaɗi oɗo ñalawma hande e leydi Mauritanie e nder inal ko wondu ñalluno toon ko wondu walno toon ko inago wonno e nder inal oɗo ñalawma hande minen min mbawa weltade sanne yobbi be leydi no danotimare nde ere arama tan gasi jaltineɓe leydi koɓe jambare min jejitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñane nuwa dibuyana min jejitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñane biri mogorin yana jitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñande tinel sum yana min jajitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñande awsefte yanande min jajitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñande argubu yanande min jajitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñande tuwasil yana min jajitani golle moɗon ɓiɓɓe leydi iñande awsefte yanande yana yanyane uziridi yana yanyane ziwaira
mirat yana janyane tinel sum yana janyane bir mogrin yana Jebi bele dino dano timarende Yare harama tangasi Kwa ingi tebe la mukobe jambare Yawan jamfama non jamfama Yaw jambare jimeden jamfama yo jamfama Jamare be men jamfama inuadibu Ya jamare be men jamfama inal Ya bibele dam wol kombel totodon Ya bibele dam wetare kay ala hande odo nyalawma Ba sagata be mbara mbarngu nyuji Basagara benjaltina lady jambare be men ngay jamfama Kwani lenyolul binama non lenyolul binama jambare be men jamfama ora jambare be men goni o to jambare jingoni Min jajitani golle mo don bibbe leydi golle mo ne sara e moritani Beledi nadama yonot be defenden no be leydi mum be walla no be population be dayno be frontière lawol mayde Allah dandi dumen gere gasima yani be leydi jaltinama leydi yo hodo weltari won golle mo don bibbe leydi golle mo ne sara e moritani ya jamfama non jamfama nyan kapiten girlajo Muhammadat ya jamfama Mamadou Ndiaye ba bagodin Musa Boydo Saw mo bagodin Umar Samba mo bagodin Jamare jimin jamfama Hora baraka wulu barek Hora sumare silima kawoni Hora kanna go bokar jamare be men jamfama yo jamfama Jamfama Renan no be kerol jamfama Min jajitani golle mo don bibbe leydi golle mo ne sara e moritani min bawa weltade odo nyalomande min kalat golle mon non ko hedde amen ko wonnon golle mon kersinaki on darinoma e frontière lawol mayde kono Allah dandi on de tawno ndena ton ko leydi mon ndena ton ko bibbe leydi mon ndena ton ko tettuwal mo jeydon leydi mon di jijam modon hare non harama gasi wodebe gandi odon ciusi deedi kon jamarebe nangiri on par goto gitti on kono min jejjita golle modon min kalata o nyaloma ne arti fo min kalata hayso wana odo nyaloma ko min haalobe golle mon min jejjita bibbe leydi golle mo don bibbe leydi golle mo ne sara e moritani